jandu kamu kan. Jandu ko bodo tun jandu. Ya ti ci wo. Yo, Ye yo ko ya do dai do mi su ko. Ko do ko ya be ko. Pe no. Yo ke kan pe mi ya ko kan nan. Yes man ne su ko ne pa. Apola. En jogo ndi yene. Kono mimi ala hala lolle aru itala ndogoy mino dari abima ish Ismaila Naam nene. mino dirma do ko den to wona tan Allah wadu jam. Ko ti tal ko je go taw. Ismaila anzi mana nenno Mi tal ko jim so yaali. Jorno hino ka hino ni utude. ande memmini wo ko problème de fi ittir koje Min de ko mami nyam. an lernde mi nodduma hollugol mo haajo an wo ko ya landula ngai tali koje Mi ko tal haadi ta koje. koje ka biddo gorko Mi so yaali hido yeyden na boji ton ay nyamete ay zium o ngaddali. min ko ne kerno binta mi yawno imo hebana ton bobo on bobo donc inde on bobo men yawno Jorno ay zium mi tal ko jim so yaali jon hino ka hino ni utude. hay hunde ala ton hay hunde ba nyal ko be defi don ko duyona ko yimbe ko lankere yimbe kono ko to wontun ko men kawta on tigi ya haali be holliti on tigiri Kono de dun non hido ndo awade ay ko kopi on adda non lambete. Ye o ka o nganda hido jogi biddo ko suudu ga. Ismaila fi mana anini mi Ismaila fi ndure du mano anini Non de ko mami nyam. fi ndure du mano anini mi Ismaila bayna ko yobi wolu fenande Ande ko mami nyam. kono mi sikka ala nyamude ko kawte den kanka Mino wandi mi do mata. Kono non de billa so walla la mi nyami tumi do moya. awa De do ngandi hege no hete hersa. Ismaila Naam. yande kono mi noddir ma dar ma hala fi yitta hersa ko dobi no ko jaajam mi yewta mi jentila Oya tuma dum ko mi landino ko jabalan halande. mi yewta ma hande ayi ko mi labane hersa ko doginno ko jaajama ko fi programme cousine mo andi ko israba hebini cousine mo Honnu kambe hebini mo ene acce fiyan. bellet israba ngaka hebini cousine mo E nangang hip. Nene. tan wala na ko mi andi ko mi andi te mudu ande ko woni ko reedon hay mo tumbi hayre bende ko der reedon eto dalan nene E kenangam be ko mi andi do. pellet alana tagada ko kenan hono ko isirabe am bollinga dugole ya gaddo ko isirabe am bollinga salte ya gallo pellet alana tagada jaja ma hebina. O hebina. Yo. pellet Min la huli. Nene. pellet ko isirabe am wido joni non on don bobo ba Allah walli o jibini Allah walli jaja ma jidaki jetta bobo o dara stay wawa wondude bobo ko don joni mi fala Skin. ba Allah lam don o korali mo o wonde bobo kankade ha nyande Allah ko makko ko No satte ne. dum Non. No satte. sattata yo jogito ko kanko ji O da heba biddo. o dan Goddo jettamo. wona ella yo dan ko mo koy nder dum Allah lam don o kortamo kanko kadi ba Allah walli ko biddo modi makko na fi kala ko tew na e tewgal heba kono yo jogito min on ko dum don mi fala ko dum mi noddir ma do ko yo mi yewta Jaga kenangang. E kujinang. Ano yun mi pangalawahan? Ajuri na yun. Wata weltade mo. Yun. Min mam wata weltade unaya lando lante fala ate filang ate fitiga ate fi. Kumaya milang na pagkuhan. Tapos miluwata hindi dawa, da mo ni dola yun. Mirong kamala na kunwa ng kalawalan. Gufi alawal ng kunwa, mamiyan. Wal na kunwa. Satte ya. Wal na to. Wata de hundo ko anko mi halna madu. Goɗɗo la ko neeɓi wondude e yimɓe ɓen koye ɓe ngo wallanta ande makko ne so ɓe ittana mo ande si ande makko ne nduyito walla kon waɗa honno yomuɗa par ce que mi ayama yiide ni miɗa weddi Min nini billahi simi hala nima komi yomi kon an tigiri taw
an miijitoto tawa ko mun ko miijitaade a tawa no yoni joni noon ko ɗum ɗo noon mi faala anndu ko woɗanam mi annda ko mi annda fusta ɓenta kon anndi menen ɓenta kon taw gorko wala suɗi e ko keynal ngal a faami waɗu ɗo keynal ngal a faami satti dai Allah gidi kenan ngal ɓe yiɗini kuujina men dai jajanno ɗon eyi o wala mo yana e mum si wona kuujina o mo jajan addi takko makko ɗon fiko dankitomo ɗon fi golle woy tusukoy ɗum minni ɗum no hino satti kono ɗum happilan o jajirawo ma ɓaleejo labaɗo mo mi anndi ɗon on dai ko on taw mooti makko ala ko waɗa sina reedingo kuujinamen nde worɓe ala jikki fof billahi ɗo kota finciti alata nini ko nden andi mi jogi e ka hersa ɗon nono hersini de a nanɗo ɗum ɗon wo ka jajan ala mo waɗande ko faala kom ko ɗum oti yalta jaji ma ala mo waɗande woni ko sabu ɗum ɗon ko ɗum o sabu ɗum o jokkan cuisine makko na ɗum o wattano ɗum jamais ayi non de non métissement mini Foi tudo isso. Quando ko Allah o bandirawa ɗo par ce que mo jaɓi waajeede haran tigi waawimo depuis que balɗe action ji ɗi waɗɗaaɗi e piiji busu a waɗi mais min mi tewtitako ma hakkille maɗe par ce que hande ɗan bien sûr ndu reedu ko an jeyni ko ɓiɗɗo ma woni nder ton min na ɓiɗɗo am moi j'ai tout fait j'ai financé mais si goɗɗo tawi jaɓa waajuji mawɓe ɓe jaɓa waajuji miñiraɓe ɓe waajuji famille on fof haray ala kon tigi wawa haray on tigi wawima ma ɗum wallahi billahi tallahi moi j'ai décidé ɗo jonditatano man ɗo fof par ce que min komi miijino yagginteno par ce que konko waɗɗa ɗo juɗɗo waɗata ɗum abandina goɗɗo mi yehi ɓe inni o wo kamɓe waajuji ma ɓe yettiyoɓe jam hono ɓe jogilan ɗo ɓe ni sahi ɗi hey bam ati Tawa ko pesa to ko kitan ben ya lo yewtoɓe ɓay mi waɗatno soyde jo alɗo hatta tampugal lawo kanko duuɗi kam o natnde ga min o natta mo dari to ni kanko ɗum mi anda ko mo faala nder ga o natta mi ñaɗi andi kon faala andi kon faala yetti o tilla he nanginga yo joni mino yaw jokkina he dimnes ta kon no yiɓɓe ayo no sojo yaari ɗo ko kanko yata nam par ce que ɗum ko waɗɗa ɗo waɗetake ɗum kon sori a wawnoma ay waɗa ɗi kala ɗum faalama mi sokkama fi wata yalto aduna mais ɗum ɗo fof mi dettali ankon sabu mawɓe ɓe ko duuɗi yewti sabu ɓenguma oɗo par ce que fof no yelli heɓugo ɓenguwa oɗo kono an si andi na miijtotoɗo kono fait beaucoup attention par ce que suga ɗum ɗo si himɓe ɓen tewtike jikkuma o an dompata waɗata sugu ɗum ɗo aduna kono ko tortoɗa yimɓe ɓe yoɓe yaafo woneji ko waɗɗa ko goɗɗo wata heɓum cawdi ha fewa waɗat piiji désordre c'est pas comme ça si tawi a tenata jongugol ɗiɗo katon goto gera o ɗo l'islam ko ɗoyi si tawi noon a tena nayo jongu nayo naada waɗa huɓtuɗa ma par ce que ko an fawtide fof ko an waɗata ɗi fof mais si an jalte an jooma gallejo sa déporte hara qu'est-ce qu'il faut an ko honɗum wiiɗa ni balde je m'adresse à toi ina ni yewtere nde hunde fof no mari
ka fuɗɗino mari ka haaɗi hande mi waɗi ko julɗo e laaki waɗugol ko fayre noon mi waɗiri gonga ko holluɗon kon enen woroɓe nde humpa min hande mi hersiɓe nguwa on hersimo fota tawata mi waɗay sugu ndon murandu ndu mi waɗi ɗon o doga o yaha o fatto mi miijino ala ko mi miijaji jaka kadi kaka gorejo an o yehi fattini hersa mais waɗe sabi Allah fi on bobo mon ɗo yewtude ɗe waɗe sabi Allah balde na kuppugol ma haala min mo yiyata ɗo min fuɗɗi finansude nduriɗo finance ha windo feng mais sûrement battan ereji waɗɗa min ko mi wiyatama o ɓewuma ɗon a ronkantago e ndur reedu ɗon ɗuma dépense waya komi dépensine hande kadi ko an dépense ɗaɗɗo ɗum fof na heɓa joni voilà oɗo chaque fin du mois non sax fi traitement reedu ɗum ha o jibina si ɓiɗɗon hettike ɗum weɗute par ce que ɗum miɗen tari ka jaami o ahadi a falɗo ɗum mi ɗettani ɓe ahadi ka jaami ɓe inni komi waɗi kon ko Allah wawi layugude an a wata layugude mais cette fois ci dépense ɓiɗɗo ma o a jonni madam ma ɗo nam si ɗum ɗo manki balde hino ma ɗo mi arrêtete plein ñalowma ma plein jeɗ madam hare komi wi ko mi haalata ɓuuri jeeso ɓandirawa ɗon kadi Allah mi tubani ma jani Allah jeeyatɗa ko nin toñi ɓengu am on fof oɗoga fini mamma eɓe yaafa yamdi min nani ko wi ɗon ko min kadi si Allah jaɓi ɗetete fii tun ko wi ɗon ko hara man kaɗa si Allah jaɓi komi wawi ko min kadi waɗe ɗum dépense bobo mi naɓa o ñawɗo takko fiide ko fakko mi naɓa sa en tout cas non mi gayni won hetti décision Williams min kadi mi fuɗima bandirawo ina Williams ɗo kusini o yiidata min an bobo on si oɗo addimo ga min yiidi si oɗo addanimo ga min yiidi e kadi ko Allah min ƴettande ay mi janfota ko ɓengu an mi waɗi ko mi waɗi ko mi waɗi ko kala yaaga mi waɗi ko ciikuɗi yaaga ko mi waɗi ko wangal hersa so minni noon ɓe yinni dugula dumo dabbude ko ɗum min mi waɗi aray fi Allah fi Allah malana fi Allah mi tubani baldi ɗum wayta hakkude ɗum hewti gasi mi muññinoɓe Madam, gasi probléme ala ya fike sene